en puɗɗorima inde Guéno en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu momen godal men aduna en duwanima dendagal seeranɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duwanima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala en bi alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina julɗo so tawi jumani e kala saaha mi wiyani kala subaka mbimi ko e kala saaha omo foti wiide alhamdulillahi rabbil alamina nde won noon dogde konngol jofna konngol ngol koye dokke Allah jeeya koye rokkede jeeya ala ko haali kay ɗanade jamma ha weeta pina subaka aɗa selli aɗa hiisi aɗa wuuri aɗa darni koyɗe doga e hajuji maɗa alhamdulillahi rabbil alamin jetten Allah no fewi jetten Allah no fewi saabu wol yimɓe hande fofango mbawa fofde ma mbaɗa butelaji ma mbaɗe oxygéne ma ballite to banggue fofango wol yimɓe hande sene umo ma balle no umori wol yimɓe sene ɗelo ma balle no lelori so tawino alhamdulillahi rabbil alamina innama adi ene wawi umminde hoore mum ene wawi juƴinde hoore mum ene wawi fofde fofango gandanɗa hoore maɗa naturel wallahi yo yetto Allah no fewi yetta Allah tigui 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 ko dokke Allah jeeya koye arzikaji kadi jeeya non en jetti Allah enen foof kadi en denti en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina sikki ala kala ñande aljuma eɗen kewi addude hirjino men ko fate khutba won noon khutba ko arab firti ko hirjino noon musidɓe tedduɓe ko jertinde bandiraɓe ko jertinde julɓe ko jertinde windere nde ko jertinde kadi musidɓe tedduɓe diwan gonɗa o walla tarinde gonɗa ndi walla environnement mo gonɗa o jertinde ɗum ha tengti e kewkew aduna khutba aljuma so almami darima dow mimbar no fuɗɗina ene heewi ganduɗa hoore maɗa ko haala ko woni TFT ko kewi ko wona ko so tawi ko jertinama ko jertina so tawi ganduɗa hoore maɗa ko kewi ko kewi o andi bandiraɓe ko kewi yimɓe no mbawa rettade o jertina ɗumen o siftina ɗumen gandanɗa hoore maɗa ko jejjitano ko fati kulol Allah tibbele kulol Allah no fewi sikki ala hande ko aljuma aset janggo 14 lewru décembre woni bawti ko ñalawma baɗowo 3e édition lawol tataɓiwol ko fate takkusan ceerno Hamdou Rabbi jaktimo Madina jaagɓe tawa takkusan o waɗata ko ɗo e nder Nouakchott yuɓɓinta takkusan o ko fedde tawa kadi ko fedde wiyetede Ansardine noon e gardugol ceerno Boubacar Gueye eɓe ɗemni yuɓɓide 3e édition duuɓi tati hikka ko ɗum yuɓɓine alhamdulillahi rabbil alamina kadi gila ɗum fuɗɗi waɗede ene teska e kala hitande e ɗum ɓeydo tigi to banggue fayida to banggue kewal yimɓe to banggue juɓɓude to banggue organisation kala hitande e ɗum ɓeydo tigi kadi kala ko woniri saabu Allah koni heewade kala ganduɗo jonde Allah jonde gandanɗa alliyankagal ndeɗo jonde walla oɗo cérémonie sa yi ɗum ma andu ko cérémonie tigi alliyankagal saabu kala hitande e ɗum ɓeydo hikka ko 3e édition min mbaɗi ɗammini ɓe saaha miijotomi ko ɗo ha 5e édition 16e édition beele yimɓe ne mbawi dañde nokku to mbawata jaɓɓade dendagal bandiraɓe aroɓe yidde tawtorede gandanɗa hoore maɗa oɗon tawa ko ñalawma alliyankagal ñalawma inniraɗo ceerno Hamdou Rabbi mbiɗen ko aset janggo ɗum waɗata to PK 7 sara galle ceerno Boubacar Gueye première édition waɗano ko la case yimɓe hewɓe non namdi kañum nde yidde mumen
ko hoto ɗum waɗi lakage yo waɗi e nokku kadi ɓurniɓe ko tawa waɗɗani galle ceerno Boubacar Gaye ko ɗum addaniɓe suɓade nokku o hitande rawande e hitande hikka nde pop ɓe ɗamini yuɓɓi ɗum ko PK 7 sara galle ceerno Boubacar Gaye alhamdulillahi rabbil alamin noon no mbiɗen ni ko kikiɗe hande sanga takkusan mawlana khalifa diine khalifa galle ceerno Hamdou Rabbi yettoto hande ɗo e Nouakchott kañum e délégation mum taw ɓumoto ko tonde Madina jaaɓi ɓe taccira Ross Mauritanie eɓe ɗamine jaɓɓede to banggue natirde Nouakchott ɗum noon sanga takkusan hande kala jiɗɗo tawtorede moƴƴere nde jiɗɗo jaɓɓoyade oɗo khalifaɓe jiɗɗo jaɓɓoyade ɗiɗo khalifaɓe e jiɗɗo gandanɗa hoore maɗa yiide gandanɗa hoore ma ndeɗo moƴƴere ndeɗo moƴƴere sanga 16h ina wawi fottude galle ceerno Boubacar Gaye ɗo ko ɗon départ waɗata ɓe jaɓɓoyo khalifa o to poste rentrée Nouakchott tawi ummotoɗa ko banggue Ross alhamdulillahi rabbil alamina kadi hoɓɓe tedduɓe puɗɗima arde hoɓɓe tedduɓe puɗɗima arde tawe ɗo e nder Nouakchott ko wayno jinnaɗo men khalifa men sehil men julɗo kullo Allah kadi sa fote mum aɗa andi oɗo ko jiyaɗo Allah hono ceerno Yaya Ba Mourisha Tall ene tawe ɗo to galle mum Basara tawi kadi ala ko addi mo so wona yidde barkinirade so wona kadi yidde musidɓe tedduɓe tawtorede oɗo e takkusan ceerno Hamdou Rabbi kono noon kadi e galle talɓe ɓe cuɓima gandanɗa mo nelaɗo mabɓe koolaɗo talɓe Dakar talɓe Sénégal ɓe cuɓima nelaɗo mabɓe koolaɗo musidɓe tedduɓe nanɗo e tawi Nouakchott tawi kadi ala ko addi ɗum so wona tawtorede oɗo takkusan ceerno Hamdou Rabbi ɗum noon eɗen ñaago Allah eɗen ñaago kadi eɗen bismo ceerno Boubacar Gaye ene bismo dendagal julɓe ha tengti noon elmudagal ha tengti kala biyo ashhadu an la ilaha illallah tawte ɗo e Nouakchott debbo hen noon e gorko mo Allah surani hen seeɗande foof ene bisma e takkusan ceerno Hamdou Rabbi aset janggo takkusan wiya ko takkusan kono ñalawma janggo aset janggo pop guila e bottaji ha e kastaji ha e beete atuji pop e kiraɗe pop musidɓe tedduɓe alhamdulillahi rabbil alamin no woodi ene paari jiɗɗo ñallude yo ar ñalla jiɗɗo ni hayso jomum yiiɗi ko arde hande walde so ari waali musidɓe tedduɓe ma joƴƴata en charge foof ne paari eɗen jetti hen Allah eɗen ñaago Allah noon yo ɗum wonan en ɓuural eɗen ñaago Allah yo ɗum gandanɗa hoore maɗa ko wawi jangguede hen Qur'ana ko wawi duwede hen e ko wawi haalede hen pop yo Allah rokku en naftorade ɗum e nder hen kadi caggal silkeji Qur'ana caggal duwawuji ma waɗi hen conférence ko fate jokkere en ɗam holko woni jokkere en ɗam ma waɗi hen sira ko fate holgonɗo ceerno Hamdou Rabbi wona hunde wemde haalde ceerno Hamdou Rabbi kono ma jangguɓe e makko almuɓe makko sukaɓe makko musidɓe tedduɓe ma mbaw jubbude hayso ko seeɗa ko fati e gurdam makko bandiraɓe kadi naftoro ɓeydo andude holgonɗo ceerno Hamdou Rabbi Madina Dialɓe ɗum noon foof on mbiya bisimilla moon musidɓe tedduɓe jayne weltare wiɓe fulɓe an diine maɗen wiya hoɓɓeɓe bisimilla moon eɗen mbiya noon musidɗo men sehil men ceerno men mo jiɗɗen tigui tigui e nder ɓerɗe men tawa kadi eɗen gandi ko jiɗɗo en eɗen mbiya bisimilla makko e Nouakchott on woni ceerno Yaya Ba Mourisha Tall ceerno Yaya jande ma jande weltare ɓiɓɓe fulɓe ne mbattuɗa hakkille maɗa guila gandanɗa hoore maɗa e PFW jayne nde ha hande jayne nde woni sagata gorko ende wima bisimilla maɗa e wuuro maɗa bisimilla ma e leydi maɗa bisimilla ma kadi e takkusan ceerno Hamdou Rabbi musidɓe tedduɓe ko ardi foof eɗen ciftina bandiraɓe yo tinno yo yimɓe dutto e kulol Allah duttoɗen e kulol Allah duttoɗen e kulol Allah duttoɗen e kulol Allah neɗɗo pop yo andu ko maayowo neɗɗo de yo andu ko maayowo kadi hay goto ala baddude e mayde ladial wonde ko nde mayanmi mami mawna nde mi maaya walla mami gayna ko mbaɗanmi ko nde mi maaya walla so ɓooyi mami tuuba moppa ko mbaɗannomi hay goto ala badduɗo e mayde ladial ala badduɗo e mayde déli saabu kala to neɗɗo tolni daɗi wol tolniɗo ɗon gandanɗa hoore maɗa hirɓa ala fof mo guiƴo mayani jamais ala fof mo guiƴo mayani wol jibinaɓe garini maayi jibina tan arini maayi on kam wiyata ko dañi ñalawma goto wol gandanɗa hoore maɗa ko adini kene jibine waɗe ko wiyete avortement yalta taw timmani wol jibintoɗe waɗa ñe maaya wol jibinteɗe gandanɗa mañani inde maaya kala mbimi to neɗɗo tolni wol tolniɗo ɗon mabɓa holto neɗɗo wonata cakatagal mum mabɓe
kadi musidɓe tedduɓe mayde ala fof façon mayde nde yimɓe jiyani, ala fof façon mayde nde yimɓe jiyani. en jii neɗɗo no wona oto mum ene dogna oto mum tan ha maaya e volant, walla ne jole bus ne jole auto transport ko passager ha maaya e nder auto he. en jii neɗɗo ƴetta laana mum ndiwo ko avion maaya e nder avion he. en jii pilote conduire avion maaya e nder avion he taw koye pilotage makko. en jii gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe neɗɗo wona nder jumani juula maaya to gandanɗa hoore maɗa e juulu mum walla maaya e nder juma. en jii gandanɗa hoore maɗa neɗɗo ne woni nder bitique mum maaya e nder bitique mum. en jii neɗɗo naata nder touche ene looto hoota e joomum nder douche to. en jii wala hawla wala quwwata neɗɗo ƴetta cuɗ debbo janana walla ƴetta debbo mo wona joom suudu maɗa nawa ɗum hôtel musidɓe to cankoɗa nder hôtel to walla kañum sanko e toon nder hôtel to. en jii neɗɗo adda debbo janana walla debbo mo wona joom suudu maɗa e nokku cuuɗi taw gandanɗa hoore maɗa ko maison close. musidɓe tedduɓe jalta aduna toon walla kañum yalta toon aduna. en jii neɗɗo ne woni dow debbo yalta aduna e dow gandanɗa hoore maɗa bellama dow debbo fof ala mayde ni façon mayde ndi yiyaka. ɗum noon musidɓe tedduɓe duttinen kulol Allah. so tawi neɗɗo ne miijo ɗum ɗo fof kadi neɗɗo ne miijo ko ma yo anda ko ha janggo anda ko ha janga, wallahi ne foti hulde Allah, wallahi ne foti hulde Allah. wallahi so neɗɗo jooɗima tan hay soko minute goto woni kañum goto woni tan kañum goto jooɗima hasbi hoore muɗum miijima, wallahi ma aduna nattu jaran ɗum haydara. ganda aduna ko haydara, ganda oɗo aduna ko haydara, ganda oɗo aduna gandanɗa hoore maɗa ko bolle puyɗe, ganda ka goppawo aduna. ene wawi to gonɗa e miijaɗo ɗo tawa gonɗa koye dernier souffle maɗa koye dernier seconde maɗa. noon musidɓe tedduɓe tinɗen e kulol Allah, tinɗen dewal men Allah, tinɗen e kulol Allah. neɗɗo noon wawa rewde Allah timma ɗon to hulani Allah. so neɗɗo yiiɗi rewde Allah maw anda Allah d' abord. so andi Allah o hula Allah. kadi so kala ganduɗo Allah hulat Allah. kala jiiɗa neɗɗo mo hulani Allah Allah ne seedi o anda Allah. kala noon kadi neɗɗo mo anda Allah anda hoore muɗum. wallahi so neɗɗo andi hoore mum tan andata Allah. so neɗɗo andi hoore mum tan hulat Allah. so neɗɗo andi hoore mum hulat aduna. sabu sa huuli aduna tan a huuli Allah. sa huuli aduna andi o aduna ko mere a andi ko a anda ko mandi musidɓe a hulat Allah. ɗum noon ko andude hoore mum, andude ko joni joni to kalami ɗo mbaɗa wawi yaade, andude joni joni so kalami ɗo mbaɗa wawi takkitade, andude joni joni to kalmi ɗo rafi ne wawi fiidemi, joni joni to kalmi hunde foof ne wawi arde e am. musidɓe tedduɓe tinnoɗen e kulol Allah, tinnoɗen e kulol Allah, tinnoɗen e andude Allah, tinnoɗen e rentade, tinnoɗen gandanɗa hoore maɗa e rende keeri Allah. ko ɗum woni ko nafata en aduna, ɗum kadi woni ko nafata en e l'aakhira. wallahi so neɗɗo miijima ko maayowo, so neɗɗo kadi miijima anda ko mande, Allah ne seedi ma waɗ gueɗe kewɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe jomum waɗani. e oɗo ñalawma hande musidɓe tedduɓe mbiɗen khutba heewi haalde koko faati e kewe kewe. en jii hande oɗo aduna hande ñalawma hande omo kalten walla ɗeɗo balɗe e nder windere he pop e nder réseaux sociaux ji fof ha tengti noon kadi e nder rendo fulɓe. eɗen jii ko oɗo vidéo walla oɗo appel vidéo baɗaɗo cariɗo e nder réseaux sociaux ji hande. ñana ja saha pop ha tengti ñande alarba eɗen mbaɗa jertinaji men walla ko wayni talata eɗen mbaɗa jewte men carika jertinde bandiraɓe, jertinde ha tengti gandanɗa hoore maɗa e bandiraɓe men rewɓe yo ndentu koye men, ndentude ɗiɗo réseaux sociaux ji, ndentuɗe réseaux sociaux. neɗɗo wawi haalde konngol ngol audio goto mbaɗa audio ma 1 minute walla 30 secondes kaala fusa windere nde pop audio ma saro partout ha gayba e ndeɗon haalande meeɗa ala ko haali ko musidɓe tedduɓe ko fate vidéo. audio kam so audio haalama ma wood biɗo kam umane, ma wood biɗo amane o kaalo wiya ko kaari, kono kay wona vidéo walla appel vidéo. yimɓe foof ne darma, yimɓe foof ne keptinma, aɗa haala ko fewani walla aɗa haala ko moƴƴani, ala ko on kadi ko haali aɗa waɗa ko moƴƴani. kaali laabi kewɗi, kaali laabi kewɗi. en mbi neɗɗo yo ren hoore mum, neɗɗo yo ren dimagu mum. ndentuɗen mbi jettiri yimɓe yo ndentuɗe réseaux sociaux ji. téléphone en kaali ɗo henen en mbi téléphone ala garantie, téléphone ala sécurité, téléphone ala sirro. aɗa wawi haaldude e neɗɗo appel tan gona e haaldude e neɗɗo appel hay soko téléphone on bolle puyɗi kon
wiyete kon mumen Allah kon aɗa wawi wonde haaldude e neɗɗo mo kaldata o miijo mo saɗa haala miijo kalta sabu mo kaldata to o ene wawi to jooɗi to wolɓe o joddi omo waɗi gandanɗa téléphone makko o meeliba woni dande dow tawa ko kalɗa pop musidɓe tedduɓe ɓe wondi ɓe nana eɗen gandi ɗum waɗi ñande pop e ɗum waɗi ñande pop mi joddo joni e Sar Abdoulaye Sarr mi joddo ɗo min gona yewtidde mi ƴetta téléphone am mi nodda Samba Sow mi waɗi téléphone am meeliba mi wona wiide Samba Sow an kam a yino Abdoulaye Sarr way joni an kam a yi ayi mi uddinanma damal tabar waɗi meeliba Samba Sow wona e haalde ko fewani wona e haalde ko moƴƴani Abdoulaye Sarr heeɗo ne waɗe jamma ñalawma eɗen jiiya ɗum ala ko haali noon audio sabu eɗen gandi hande audio ji ooli circulteɗi nel envoyé ɗi neɗɗo wiya konngol pat joni audio muɗum waɗa circulé hawrina tour du monde aduna o pop musidɓe tedduɓe yiya audio muɗum ha tenti noon kadi audio ji ɗi pewani audio mo fewani mo moƴƴani e vidéo bonɗo ɓuuri gandanɗa hoorema lumiére yawde ɓuuri miijo kadi yawde sabu so wi pat windere nde pop musidɓe tedduɓe tinat yewtere moƴƴere ne wawi waɗede wooda timɓe wooda ɓe tinani walla wooda lelɓe tindi neɗɗo jooɗo ha yontere yontiɗi ha lewru wima woro yewtere ma ñande nde waɗi fayida ko hanki keeɗimi ɗum kono yewtere bonde audio bonɗo walla vidéo bonɗo ko tuude sidu mbimi aduna o poof gandanɗa hoorema tinat sabu ma haymo ala kedi saaha a yiyat neɗɗo jiiɗa habru ɗum tawa ala connexion nodda ɗum appel normal mbiya an kam a tini ko kewi ko yasot wima ala mi connecté wima connecte yi ko yahate réseaux sociaux ji ko yahata WhatsApp walla yahata TikTok ayi kabaru o saro partout saro e windere nde pop kabaru bonno mbiɗen yayi koye ngal yo Allah dandu en noon musidɓe tedduɓe e haalde ko moƴƴani yo Allah dandu en e wadde ko moƴƴani yo Allah dandu en e filmude koye men filmude kadi vidéo ji taw vidéo ji ɗi moƴƴani téléphone ala sécurité oɗo vidéo cariɗo taw kadi ko bandiraɗo debbo dowluɗo gonam mo yimɓe foof jiiɗi mo yimɓe foof korsini dariɗo kadi gandanɗa maɗa weltini aduna o foof beltinnoɗo aduna o pop to banggue théâtre uji mum to banggue findino mum to banggue wasiyaji mum saabu ɗiɗo mogoji ɗiɓe mbaɗata ɗiɗo théâtre uji ɗiɓe mbaɗata ko message uji goni nder hen faade windere nde faade leñol ngol yo yimɓe mbano moƴƴi ko faate fina tawa men ko faate aadaji men ko faate pop ala foof koɓe goppi gandanɗa homa ɗiɗo mogoji oɗo bandiraɗo debbo guila gandanɗa hoore maɗa ko kaseji ɓutteje ɗe woodi kaseji vidéo ɓutteje ɗe woodi guila nden gandanɗa guila écran place ma wodani walla yettaki hen guila nden ɓe ɓammi weltinde windere nde ɓe ɓammi yewtude windere nde to natɗa e salongaji pop tawnoɗa ko vidéo ji mawɗeje ɗe ene fawa yimɓe ne jooɗi ne jeeɓa ha CD ji ngari watti waɗede piraté e photocopie ji pop ɗe CD ji yimɓe ne jeeɓaɓe ha ari gandanɗa maɗa keeli USB ha ari hande téléphone maɗa CD ji maɗa jiɗɗa pop koye téléphone ma jeeɓata ɗo to kalten eɓene ummini eɓe gone série mabɓe keso pul tawa kadi ko série baɗɗo fayida no fewi jewtowo windere nde tawa kadi ko série gandanɗa o maɗa baɗɗo ko fate wasiyaji ko fate windere nde fof ko fate aduna fof ha tengti ko fate leñol ngol oɗo de ko kañum woni dañƴo accident dañƴamo accident noon kadi musidɓe tedduɓe neɗɗo woodi komo juulata kono mo juumata ala ɗum noon tinnuɗen gueɗe mbaɗi ni so waɗi ko arti fof so neɗɗo yi ɗum foti ko donade foti ko duwade duwanɗa hoorema mbiya yo Allah dandu kaari dandami duwanaɗa windere nde fof Allah danda kala julɗo gueɗe mbaɗi ni ɗum ɗo ko musiba ɗum ɗo ko jayya surtout kadi kanko dañƴo oɗo accident sinno ko hande tan ko sukaɓe natoɓe hande TikTok walla ko sukaɓe tokosɓe natoɓe jole natoɓe kewe eɗen mbawi wiide musidɓe tedduɓe ko jomum woni koye kewde woni koye jolde joomum kono joguiɗo expérience fodɗo expérience mo jogui o joguiɗo duuɓi hande ɗi o joguiɗi joɓiɗi gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe hagguilantagal ngal o jogui joguiɗo mbadi ndi o jogui joguiɗo neɗɗagal ngal o jogui hande musidɓe tedduɓe wadde ɗeɗo gueɗe wallahi ko ram wona e saago makko wallahi ko jumre wallahi o juumi wallahi Iblis heeɓimo ɗum noon jomum foti ko donede yo duwaw o ko ɓuuri hewde ko fate gandanɗa hoore maɗa feldemo ñagoɗen Allah kadi gande koyi ɗeɗo gacce wona gacce makko kanko tan ko gacce men enen pop ko gacce pulago foof wallahi pullo so reedu mum sekama tan ko pullo tawate toon pullo so muccama ko fulɓe fof mucca pullo so fiyama ko fulɓe fof piya wallahi bone yani to haɗani
bone kay yani to Allah goto ala mo kandiɗen musiba baɗo ni ha tenti kadi musidɓe tedduɓe e oɗo gendiyanke ko gendiyanke woyi haalde mi won gendiyanke wona waɗo tengade mum tan ene waɗa jime walla waɗa bindande gendiyanke wona ƴetto radio mum walla télé mum tan ene waɗa journal walla waɗa jewte gendiyanke mbimi kala darniɗo leñol ngol ɓaade kay o darni ko leñol ngol ko gendiyanke hay sinno no dari ko ƴettude gandanɗama leɗɗe makko omo teenoya omo huuɓo omo yeeno pooye yo janngoɓe janngu pour leñol ngol ko gendiyanke kadi ko gendiyanke laabtuɗo gendiyankagal noon enen fof duwanɗen mo ñagonɗen mo Allah goram yo bone yo musiba haɗɗo yo jaaye haɗamo ɗo o walle kadi musidɓe tedduɓe no yaltiri e oɗo situation wona hunde wemde noon wona hunde wemde succès neɗɗo hebde succès ne tiiɗi succès ne tiiɗi wonde wona neɗɗo sen heɓa succès wonda koye ngabbude ɓuuri tidde jippade ngabbude ɓuuri tidde jippade so lekki noon so montagne ko wawi wonde pop saɗa ngabba e mum ko seeɗa seeɗa jarta ko seesa aɗa nanga ga aɗa yande ga aɗa tepto ga aɗa otta ga ha mbawa yettoyade gandanɗa hoore maɗa cettam carel to jiɗɗa yaade to kono sa yi ha ngabbi dow lekki to a nangue caral ɗakkitima nde ngabbatande aɗa waɗi fodde mintaji sappo jangol ma timmata hojom nde majjango yitere timmata tawra ka memi leydi succès ne ko ni succès bonirta succès ne yaawi bonde enen tiiɗi hebde kono succès ne yaawi bonde aɗa wawi wadde duuɓi temedere ko moƴƴi ñande fof succès ma ne yaara seeɗa succès way kono arsigi ni succès way kono ɓuɓri ni kono noon so tawi succès ne yana way kono basal ni ay basal aɗa wawi finde ñalawma goto mbasa ko joguinoɗa pop saabu aɗa wawi finde joni joga cooda fodde temedde ɗiɗi sawru rafi ara sawru naggue walla jogoɗa fodde temedde ɗiɗi holsere rafi ara joni nayyi ɗi fof maya ha laaɓa aɗa wawi gandanɗa hoore maɗa addude jawdi ma pop mbaɗa investir leydi mbaɗa fodde 60 hectares ndema ha laaɓa mbaɗa aménagement mbaɗa pop mbaɗa hen maaro kilɗi gara ñama maaro ko ha laaɓa jana jalta à zéro walla culli gara ñama ha jalta à zéro walla ilam ara naata poof bona ha laaɓa jalta à zéro ko ligginɗa duuɓi kitali million ngaji mbanɗa investissement poof bona ha laaɓa jalta zéro tawa aɗa andi e ñalawma goto mbimi de e ñalawma goto walla maha liggoɗa fodde duuɓi daña galle cooda mbaɗa galle maɗa maha huuɓere ma moƴƴere ƴiwonde wotere ara walla woode ko leydi dilli huuɓere ma murɓe o e leydi joni yana ha laaɓa nde yalta zéro taw ko ganduɗa maɗane ko duuɓi walla maɗane ko lebbi musidɓe tedduɓe dañal ɓuuri leelde koyngal par rapport e basal succès ne ɓuuri leelde par rapport chute par rapport ganduɗa wadde échec ne yaawi neɗɗo ne wawi wadde ñalawma goto hay soko ƴeew hay to men tan neɗɗo wawi finde ñalawma goto ñande pop mi rokka yeru min no kaldanami ɗo ni walla Abdoulaye Sarr ne wasito e bandiraɓe ñande pop ni haala ko moƴƴi yimɓe ne keeɗo ne belto o fina ñalawma goto o fuujo walla o fina ñalawma goto waɗa erreur o darata wooda ko haali ko moƴƴani yimɓe jejjita dendagal moƴƴere nde wonno nde pop hankkadi gonata koye haalde koko haali ko moƴƴani ko Tijani an yo Allah ɓuɓanmo o wi neɗɗo andata ne heeɗa ko ñande haali ko fewani ñande kalɗa ko fewani ko ñande gandata aɗa heeɗa saɗa haala ko moƴƴi cikkata ko hay goto heeɗakima kono ñande kalɗa ko moƴƴani ko ñande gandata aɗa heeɗa ko leñol ngol ko aduna o way noon surtout leñol men ngol ko leñol men ngol way noon ko leñol ngol men way noon enen neɗɗo so wiyama ko moƴƴo so neɗɗo wiyama ko moƴƴo aduna o foof dari neɗɗo wi ko moƴƴo an aɗa heeɗi a jaɓata moƴƴere makko ni mbiyata ko ma jiira guite maɗa a basata ko de ɓaade yimɓe fof mbi ko mo moƴƴo walla yimɓe hewɓe kaali ko moƴƴo tan ya tengtini ya jaab ko moƴƴo ala mbatta ko réserve an neɗɗo fada ha jiiya moƴƴere ma ha waɗanma ko moƴƴi walla ha jiiyama waɗi ko moƴƴi ko noon patta kono kaari ko bandi sen mbiyama kaari ko bandi kaari ko gujjo kaari ko pijowo hankkadi kala ne jiiɗa ha gonɗinat hay kala kadi so yimɓe kaali alma ko mbiyata goppe o gujjo ala ko meeɗi wujjantema ala ko meeɗa yiɗi ko wujji kono ɓa tan ne meeɗi nande lawol gotol wiya ko gujjo hankkadi so haalma mbiyata ko o ko gujjo a meeɗa fijjude e makko a meeɗa yiide to fiji kono tan so wiyama kaari ko pijowo ɗacco e konngol ɗacco ne haqqe wiyama kaari ko caga hankkadi kala ne jiiɗamo an daranatama ko yitere cagagal kala ne yimɓe kaali alma ko mbiyata o ko caga tawa ala fof to meeɗa fijjude e makko ala kadi mo meeɗa yiide ne fijje e makko ko windere nde way noon ha tengti leñol men ngol mi wiyata windere ni ko leñol men ngol way noon
en jewani gonɗinde ko moƴƴi jawɗen gonɗinde koko moƴƴani ɗum noon yo Allah dandu en hen ɗum waɗi eɗen mbasiyo bandiraɓe men rewɓe batte hakkillaji moon mi haali min kaali en kalti ndento ɗe appel vidéo ndento ɗe appel vidéo appel fof bawɗo wonde appel vidéo yo appel normal yo appel whatsapp yo appel fof ne waɗe enregistré kala ko gonɗa e haalde mbaɗa waddema enregistré mbaɗa waddema appel vidéo mi wona e dardema mbaɗa namdoma gandanɗa wanni wattuni fewnini taw pop gonmi gandanɗa hoore maɗa koye enregistré an gona nder suudu maɗa udda coka aɗa sikka asmana waɗi wuddere hay goto daratama hay goto tinanima gayna appel maɗa téléphone ma nan ɗon sikka téléphone ma ko vide taw mo kaldata o nana musidɓe tedduɓe wanma enregistré taw mo mbatta enregistré o mo kaldata o nana wanma enregistré Allah ne seedi oɗo gandanɗa hoore maɗa bandiraɗo debbo caɗele o dañi hande ɗe Allah ne seedi sinno koye goto e jaadiyankoɓe walla goto e gendiyankoɓe worɓe dañño ɗum mbaɗa wawi wiide vidéo ji ɗi circultano oɗo vidéo circule hande kabaru o circultano oɗo kabaru circule hande ni holko saabi ɗum mi haali on toujours mi rifta hen kadi mi wi debbo e gorko jiida debbo e gorko mbaadi kono bagi danejo wade bagi ɓalejo ni debbo e gorko mbaadi kono kosam wade haako ni mi haali mi wi holko guiliɓel wolko ɓowlata e kosam heddo ma siwte heddo ma huyte ma tame adde taw hono mum temedere nana ñane haako yimɓe ñamde hen tinani hay goto meeɗa wi torse haako ƴeewante wala o yani hen yimɓe peet haako ha diɗi men keewa tawa bone kirguel en kowoje en tenkende jani ɗi ñama diɗi men keewa kosam mbimi leeɓel gotel de taw ko leeɓel naggue ɓiragi je leeɓel mum gotel ene kosam e so yiyama hen yimɓe ñamata so wona siwta walla gandanɗa ho maɗa huyta ko ni debbo wayi debbo ko yawi ko tunwin debbo ne yaawi debbo ne yaawi gakkude debbo ne yaawi gakkude debbo jiiɗa e gorko debbo ƴeewe hay école aji walla leyɗele weeso suka debbo gandanɗa homaɗa ƴetti reedu koko renvoyté e nder classe ƴetti reedu koko renvoyté pourtant reedu ndu wona kanko waɗi hoore makko reedu wona debbo hono makko waɗimo reedu kono on meeɗa nande gorko baɗɗo reedu o yo renvoyé ala ko suka tan wiya ko ɓaade ko reedu o renvoyé école baɗɗomo reedu o kañum nana continue jangde muɗum bonni cukagu makko bonni ndewagu makko bonni avenir makko bonni école makko kanko o renvoyé kañum nana jokki e école nana jokki e dewu jangde muɗum yo baɗɗomo reedu o yo nangu yo renvoyé en jii debbo ƴetta reedu yimɓe fof gona e ñingde ɗum e wuuro yimɓe fof gona e kirtide ɗum baɗɗomo reedu o nana yaaha haaju mum hay goto wiyata ɗum dande hay goto wiyata ɗum dande ko yidde wiide on wonde debbo ɓuuri yawde tunwude par rapport e gorko debbo ɓuuri yawde gakkude par rapport e gorko ɗum noon bandiraɓam rewɓe musidɓam tinnoɗe ndentoɗe e fewi e ɗi réseaux sociaux ji téléphone ala sécurité téléphone ala garantie neɗɗo ko yinma ko fof musidɓe tedduɓe appel vidéo kay yataw ko bande ene yiiɗi yiidema wayde yiidema mbaɗan appel vidéo mbaɗa woni hakkude gandanɗa hoorema kono bandiraɓe ɗo kala mbaɗɗa hen appel vidéo tawi woni ko nder yimɓe rejetat ala ma doga kay fay nder suudu muɗum ma wona kañum goto woy sayo ha ƴetta waɗama appel normal ƴetta sa waɗa appel vidéo noga payi e nder suudu maɗa woy sayo coka suudu maɗa woy sayo musidɓe tedduɓe ndentoɗe appel vidéo ndentoɗe appel vidéo wol sagataɓe worɓe surtout so jomum andima ka joguiɗo succès ene waɗa feere fof pour bonnude succès maɗa pour libdema ene wawi tufadema fodde hitande ene fatma ñalawma goto fatma ene tufma fodde hitande taw fatma ko ñalawma goto ene nodduma ene haalama haaluji belɗi ene waɗanma orange money ene waɗanma wave ene waɗanma bankili ene waɗanma masrifi so tawi aɗa jogui yangue sa noddi ɗum waɗanma so ɗumninima ene haalama haala belka fof de wona gratuite holko yilto e maɗa ko yilto e maɗa kadi ala ko yilloto so wona yidde libdema so wona yidde bonnude carrière maɗa sa kadi so tawi ko debbo tawa debbo hono mum caggal makko tawa debbo hono makko rewa caggal makko waɗa feere fof no liɓirma no bonnude succès maɗa saabu ene andi an ɓurɗum succès walla an ɓurɗum gandanɗa hoore maɗa ko batton ko to dilloton ɗo ko an ɓurɗum hen fannu ɗum noon musidɓe tedduɓe kadi ɗum ɗo wona hande fuɗɗi saaha fof ne waɗa yimɓe kaala ha ɓooya seeɗa daƴƴa ɗo e lewru ɗo e balɗe kadi waɗa pop hono ɗum ɗo kadi yalta e leñol he kadi ɓuuri heewi yalta tan koye leñol men he ɓuuri yalta ɗum ɗo yalta tan koye leñol men he ene saɗi so jiiɗa e leydi keddiɗi ɗum ɗo ko vidéo sarkulle ene haali ko moƴƴani walla ne yaltini ɓernde mum ne saɗi pourtant sarkulleɓe saaha fof vidéo ji mumen gara e men kono ko vidéo ji moƴƴi tan haaluji men gara ko haaluji moƴƴi tan safarɓe la même chose
kono noon mbimi ɗum ɗo ɓuri bonde tan gandanɗa hoore ɓuri heewde ko leñol mengol ɓuri heewde koye fula koye fulɓe ɓuri heewde koye pulako beele ko enen goni ɓe janggani beele ko enen goni ɓe ganda téléphone ngaji beele ko enen goni ɓe kulani Allah beele ko enen goni yimɓe gandanɗa hoore maɗa ɓoccode mi anda kono noon oɗo musiba ɓuri heewde koye meɗen dente meɗen ñande fof vidéo ji ɗi gara hen vidéo jol fu ɓene kaala ñande fof vidéo ji ɗi gara hen vidéo ji safara ɓene kaala ñande fof vidéo ji gara sarkulle ɓene kaala kono kay vidéo ji garɗe baaɗi ni taw ko sarkul ala hewani musidɓe tedduɓe hewani de noon tinnuɗe bandiraɓam rewɓe bandiraɓam rewɓe tinnuɗe so neɗɗo noddima appel vidéo tinno waɗa très attention appel vidéo ren hoore ma so joomum waɗima appel vidéo tan wa rejeté so waɗima appel norme waɗima appel whatsapp noon keɗɗa ɗum so tawi haali ko haalata moƴƴi so tawi haali ko moƴƴama mbiya ɗum kuppa jaaha lawol maɗa wallahi so haala juuti hakkude debbo e gorko ko debbo weela benam debbo wol ko dondiɗa min de doni ɗo gawri ko mbatta ndin gawri emin ɗumya sa woni ko mbatta emin mbaɗen hirani ko an junni haal wallahi hol konngol jabortoɗa ɗum walla so a jabaki ɗum y a des imbéciles kañumen jaborte ko par le silence so neɗɗo fiima audio walla fiima vocal a jabaki ɗum wattima audio goɗɗo a jabaki ɗum janggo yata haaju muɗum tawa a ƴettaki ɗum a huɗani ɗum so tawi insiste mbaɗa ɗum bloqué mbolokoɗa ɗum mbolaka ɗum ha mayde soppa ɗum mbolaka ɗum ha mayde soppa ɗum oɗo hande gandanɗa hoore maɗa vidéo jaltuɗo kanko ko appel vidéo kono no de baɗɗo gorko baɗɗo yitanani hen hoore mum condamnation waɗaka hen no fewi ete kanko woni jasɗo kanko waɗi foof ko kanko woni gandanɗa hoore ma responsable ko ɗum foof ndeɗo bonande fof ko kanko gorko baɗɗo ɗum ɗo kanko woni responsable muɗum kono noon ko bandiraɗo debbo o tan kañum felte noon musidɓe tedduɓe tinnuɗe ndentuɗe appel vidéo tinnuɗe ndenduɗe téléphone ngaji appel vidéo yo moftude vidéo ngaji moƴƴani e nder téléphone mum saaha pop hay sino de ko vidéo tan gandanɗa maɗa pornographique mo moƴƴani jowaɗo banggue goɗɗo a waɗi nder téléphone maɗa saaha mbaɗa manipulation walla téléphone ma waɗa e poche ma walla e kalbe maɗa balance vidéo o ne wawi yande e groupe taw ko groupe mo yimɓe fasiraɓe ma goni hen kersa aduna ila akhara vidéo ne wawi yande e essai vidéo ne wawi yande e joom galle ma ne wawi yande miñum joom galle ma ne wawi yande essai debbo wawi yande essai gorko tawa tinani koye téléphone ma woni heddo tan mbiyata komi tinani ma jaafoɗo nde mi tinani hay sa tinani holen parma responsabilité saabu ko an mofti vidéo e nder gandanɗa hoore maɗa e téléphone maɗa téléphone wi kono yanadi ni a yanade qabri kala ko mbaɗɗa ɗum tawata ndeto kala ko tawɗa e nder qabri ko an liggini hoore ma walla armoire maɗa sa udditi armoire sa tawi toon comci labɗi ko an waɗi toon comci labɗi ɗi sa tawi toon comci tunwuɗi ko an waɗi toon sa waɗi toon comci kiisi ko an a uddita armoire ma jamais ha tawa toon ka waɗani toon téléphone ma ne kala ko woni e nder téléphone maɗa ko an mofti toon a woni groupe woodi ko ari hen moƴƴani supprime ɗum joni ha laaɓa ha soro ladde kadi sa supprime yato poubelle woni to yato poubelle o to woni to jaltina toon kadi lokjita toon supprime ha laaɓa ha janneɗa iwe téléphone maɗa so tawi a wawa ƴeew bawɗo dokka ɗum mbiya waɗan supprime ha mbaɗa assuré supprime gueɗe vidéo ji noon ha e kondo sticker bolle puɗɗi sticker o nanɗo hono mum yawde furtade ala hunde pop aduna sticker vidéo kam sahani yirlo so tawi no ala réseau moƴƴo ene lelta sardude kono kondo sticker yon bolle puyɗe kadi kala façon bonande sticker ene yiye kadi sa mimi tan kon furtoto kon jaawi furtoto tan mabɓo e dental gongal walla mabɓo e neɗɗo ma tinani a tintade juuɗe hen kadi so ɗum furtima heewi wonde tawa a wonani en ligne walla so téléphone ma woni en ligne tawa ɗo woɗɗi téléphone maɗa kewɗa ko neɗɗo heewi noddema wima an de ƴewol ko neɗɗo e dental he ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe tinnuɗe sticker yon bolle puyɗe so gaari téléphone ngaji mon supprimé gande koye téléphone ala sécurité wallahi so neɗɗo miijima téléphone muɗum ene wawi majjude a ma worka waɗani téléphone maɗa so neɗɗo miijima téléphone mum wawi wujjede ma worka waɗani téléphone maɗa sa miijima téléphone maɗa hayso majjani wujjaki aɗa wawi mayde joni jinnaɓe ma ƴetta téléphone maɗa walla sukaɓe ma ƴetta téléphone maɗa wallahi sukaɓe maɗa so tawi e téléphone maɗa he haalaluji ɗi moƴƴani so tawi e téléphone ngaji ma he vidéo ngaji ɗi moƴƴani so tawi e vidéo e téléphone ngaji he aɗa waɗi hen aɗa ɓurti ha laaɓi aɗa filma aɗa nelda
wallahi sukaɓe maɗa ha aduna firto on image yaltata e koye mumen maɓe gandu nene kay ndeke ko bolle puyɗe walla baba kay ndeke ko bolle puyɗe kadi mbimi hay goto ala baddude mayde la jaw anda ko ha janggo anda ko ha jenga Abdoulaye Al Zoumar de o wisi neɗɗo wi mayde bettat fenat anda ko ha janggo anda ko ha jenga mbiya bettata wona gonga mayde bettata neɗɗo wiyata ko jottoraki kono mayde hay goto bettani ɗum noon so tawi aɗa miijoɗe en gueɗe fof musidɓe tedduɓe ma wood ka waɗani e téléphone maɗa so tawi aɗa miijo ɗum ma wood mbimi ko gandanɗa homaɗa ka waɗani ni ane hoorema saka e téléphone ɗum noon musibbam tedduɓe bandiraɓam tinnuɗe no fewi ndenten téléphone ngaji ɗi ko wona ɗum ko hande ko aljuma ko ñalawmaji ɓurɗe moƴƴude koye ñalawmaji gandanɗa hoore maɗa wonande enen julɓe ɗen ñaagui bandiraɓe julɓe to ñaagui leñol ngol tinnuɗen usten gueɗe ɗiɗi ha gueɗe tati e nder meɗen e nder ɓerɗe men ko ardi foof goppen tikkere tinne goppen tikkere julɗo e julɗo so tikkodiri balɗe tati Allah tikkiniɓe wona juulu mabɓe wona korka mabɓe wona kala koɓe mbawi wadde dewal Allah ala mabɓe haaju balɗe tati ete balɗe tati ɗe so goto mabɓe mayde tikkere alhaali mabɓe boni feere mabɓe boni hande ƴeewe galleji men e nder galleji de yimɓe gonne tasa goto ne ñamda taw wol tikkodiriɓe e galle he rewɓe ɗiɗo nan ɗon worɓe mabɓe jidde yumoye baba koɓe tikkodirɓe mi haalano kay nawdiraɓe jiyani ko worɓe kañumen jiide yumoye baba miñiraɗo e mawniraɗo ene tikkodiri jeehe jeere yimɓe nan ɗon jogui taabe hay goto salmo jotta e goɗɗo on yimɓe nan ɗon jogui bitikaji taw ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene tikkodiri hay goto haaldata e goɗɗo on tikkere nde kadi yonani ɗon ha e gandanɗa hoore maɗa e nder nokkuji men to haalata yoɓe goppu tikkere to fonnoɓe wajade yimɓe yo goppu tikkere moƴƴani tawa toon tikkere woni jamaji meɗen gara e jama tawa almami e nayi mum tikkodiri gara e jama tawa noddinowo e nantinowo woni tikkodiri gara e jama tawa walla jooɗiɓe sappo walla ardiɓe sappo walla yeeso mo almami foti ɓaaƴe goto mabɓe tawa en tikkodiri musidɓe tedduɓe holto paaɗen ɗum waɗi hande so yimɓe duwimaji Allah jabotako so yimɓe jabbi moƴƴata so yimɓe ndemi keɓata haydara ko yimɓe mbaɗi foof guilɗi saha yimɓe jabba guese mumen moƴƴa ha woɗɗoya guilɗi gara ñaama ha laaɓa saha yimɓe jaɓa yaha ha fuɗa tenke gara ñaama ha laaɓa kala saha ƴiwonde ƴiwna ha ƴiiwo musidɓe tedduɓe wonta hendu saha toɓo ara ha heewa wontana yimɓe ilam ara ha heewa wonta yoleru yimɓe mbowme kuɓeji mumen bona ha laaɓa ko musibbaji ko avertissement mo Allah waɗata yimɓe kala nde bakatuji keewe yimɓe Allah waɗa mumen avertissement so yimɓe calima avertissement way kono arbitre ni hokka carton jaune so ɓooyi rokkatma carton rouge musibbaji kewɗi jayaji kewɗi ɗi keɓeten ƴeewe sunamide bannoɗo to Indonésie taw ko leydi wiyata noon ko leydi ɓurɗo heewde julɓe watti waɗede cagarte ko rewɓe e worɓe mbatti fotoyde maayo ene ɓorto ha laaɓa ene mbaɗeni cagarte mumen hôtelaji mbaɗa partout holko Allah waɗi Allah sugui ron ko maayo tan yalti hay goto haalante ko haala muɗum ko bonni toon oɗon tsunami bannoɗo gandanɓe to Indonésie ko ɗum Allah faabi en hikka musidɓe tedduɓe julɓe kala ne mbaɗi bakkaruji ha heewi natti hulde Allah kebbini cagarte Allah ne heewi addude punition muɗum faade julɓe o adda mabɓe yoora saha o adda mabɓe nguleyki cattuki saha gandanɗa hama sattina gurdam mabɓe hande beele wona ɗum gonɗen musidɓe tedduɓe kadi hunde fof bonande fof ɓuuri bonde e bonande ko bonande yorde ɓernde so tawi gañam tuwago heewe ɓernde neɗɗo so tawi gandanɗa hoore maɗa haasidagal heewe ɓernde neɗɗo so tawi gandanɗa hoore maɗa tikki keewe ɓernde yimɓe hande ɓernde men kala juppaɗe ko ɗum woni tawate toon ɓernde men kala hande ɓernde juppade yaltat toon ko gañam kumtumako a yiyat neɗɗo ne ɓernde mum ne fasa saabu ne yiya bandum e hollo ko bandum dañi saha ko ɓi bamma saha ko ɓi yumma saha surtout ko rewɓe jiiya on jiidu yummoye baba jiiya miñina resa dewgal moƴƴal joom galle mum ala fof waɗanta ɗum heddo ɓernde ma ne fasa hande mo jiiɗa fof ɓernde nana yoori kos ɓernde wayno hofru ni mo jiiɗa fof hande kiram bonɗam ne wone ɓernde muɗum mo jiiɗa fof hande tikkere ne wone nder muɗum musidɓe te holto paaɗen goppen tikkere moƴƴani yimɓe mbawa wondude taw baddani ɗemgal e ñiiƴe gondi koddi kono saha fof neɗɗo soppito yimɓe ne mbawi waddude kono noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe so yimɓe mbaddi yo safrore mumen haaɗe hanide yo yimɓe gandude kan eɓe mbawi wadde joni cippiren
ɗon mbaɗa yiɗi gurdam Afrique central naaɓe. Afrique central naaɓe mbawi sippirde joni joni ha pindira ha ƴettidira cabbi, kono so gasi tan gasi. ɗum waɗi saha goto men so ɗannima toon so ari wadde mabɓe yeehi ha woni balɗe potta e jomum mbiyaɗo jomum ma jaffoɗami han ñanden de moi j'ai oublié ça min mi yejjiti ɗum kamɓe hunde so waɗama tan gasi, so gasi kadi ɓe ngala nafigagal ko fotni ciwde misilal. jomum sen yinma tan huccitima iman yinma, so yiɗa wiyma yiɗama, moi je t'aime pas. wirtuma joni joni ko sodata tawa diyaɗa yeeya mburu ka ya suudiya to mburu wiye so par ce que yiɗa soddema mburu par ce que yiɗama, haalama ha tina ha ganda. enen noon nden komi yiɗa mi yiɗa pina, mi yiɗa tina. joni noon komi yiɗa pina, sa yiɗi tina ko ɗum woni e meɗen. tinne goppen mawnikina, goppen gandanɗa maɗa tikkere. ko wona ɗum ko ñoore hande kala siɓe jodi ɗiɗo goni ko ñoodi goɗɗo on, kala siɓe jodi ɗiɗo goni ko ñoodi goɗɗo on. hunde poppi aduna ɓuri bonde kadi ko ñoore, ñamde tewde neɗɗo caggal muɗum. ñoode noon kala ko kalɗa neɗɗo caggal muɗum ɓaari kay wawa haalde yeeso mum andu ka ñooɗo ɗum. tinno goppen ñoore kadi ko ɓuri heewde e ñoore. kala ñoho ko penowo, kala ñohowo ko penowo, ko ɓuri heewde e ñohe ko fenade. jodɗa e neɗɗo kaala e bonna kaari ñoha ɗum, kaala ko woodi e ko wodani fof, ha mo kaldata o tawi ko nofal ha anca mo kalta ko. kala jonɗe men hande so yiɓe jooɗi ko ñoore, adan ko rewɓe hande hay worɓe kala so mbaɗi groupol men ɗiɗo jooɗi goni koye ñoode. ɗum Allah men wawde ñoode ha pular wi wonde so tawi a dañi koɗo goto a dañi miskino, sa dañi hoɓɓe ɗiɗi a dañi ñohoɓe. sa rumtimi tan wona ko ñoode, wona ko haalte heddo noon kala ko moƴƴi walla kala ko boni kono ñohat. ɗum noon musidɓe tedduɓe tinne goppen ñoore moƴƴani, goppen ñoore moƴƴani. mbimi ñoore kala ñohowo gandanɗa hoore maɗa ko penowo. saabu kala ñohowo so rewi haalde haali ha ɓoyima haal fena, hay mo ñohorano kaala ko fawa wonani mo kadi pawata e mum ko bonande, kalta e mum koko boni ha mo kaldata ha anca gandanɗa hoore maɗa mo kaltano. tawa janggo e jaam so jomum jooɗima a suusa reftude ko kalnoɗa ko, walla so jooɗima a wiyama ya reftu kalɗa ko foof jedda mbiya wiyani noon walla ƴuroɗa, saabu aɗa andi ko fenande kalɗa koko fenande. ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe, tinɗen no fewi, ndentoɗen ndene koye men, ganden ken mayoɓe, hay goto men anda so tawi ko ha janggo, anda tawi ko ha jenga. ɗum noon tinɗen e kulol men Allah, tinɗen e dewal men Allah, tinɗen e kulol men Allah, ndenen koye men, ndene téléphone ngaji ɗi. musidɓe tedduɓe julɗo bandiraɓe woɓe sabbam worɓe, tinnuɗen bandiraɓe men rewɓe. hoto koyne debbo fof woni ko yummum, kala koynuɗo debbo hay soko cuulel de to so koynuɗa ko nene maɗa, saabu ko debbo jibinma, debbo fotani hoynede hoto koyne rewɓe. neɗɗo hoyni debbo hoyni ko hoore muɗum. oɗo gandanɗa homaɗa carɗo oɗo vidéo o bonni gurdam oɗo bandiraɗo debbo, o bonni gurdam non seulement kadi o sabotima leñol ngol foof, o sabotima dendagal kadi gandanɗa homaɗa guindiyankoɓe leñol ngol. kala hande guindiyanke woni e ɗum muusi ɗum, kala hande so julɗo woni kulɗo Allah woni e ɗum muusi ɗum, kala hande neɗɗo pullo to pulago dogata ƴiƴa mum e ɗum muusi ɗum. hay sinno waɗi weltiɓe walla jaloɓe ene wiyama ha ndiyan, kono wolɓe ɗum muusi hande ene wayno leydi. an gandanɗa hoore maɗa ka desɗo, holka yiɗa joom suudu ma waɗe, tinno rento wadde rewɓe jananɓe. an ka jibinɗo ka ɓesɗo, holka yiɗa sukaɓe ma rewɓe mbaɗe, tinno hoto jaab wadde ɗum sukaɓe rewɓe jananɓe. an ka jibinaɗo, holka yiɗa yumma waɗe, tinno rento wadde gandanɗa hoore maɗa yummiraɓe waɗɓe. saabu oɗo wolmo mbaɗata hunde miijoɗa ko maygal ma, walla miijoɗa ko génération ma ko guiƴi walla ko meñe, andu ko yummum neɗɗo, holmo woni yummum, andu wolmo woni yummum. no yumma woniri yumma ni kankone no mbirta nene ma nene ni, hay sino yumma ko nayejo kankone, hay soko duuɓi sappo e joyyi yarata wol biyomo, walla duuɓi sappo e jeetati walla biyomo nene ko yummum neɗɗo. ɗum noon kala ko neɗɗo yiiɗa yummum waɗe, hoto waɗ ɗum yummum goɗɗo. kala ko neɗɗo yiiɗa joom suudu mum waɗe, hoto waɗ ɗum joom suudu goɗɗo. kala ko neɗɗo yiiɗa ɓiyum debbo waɗe, hoto waɗ ɗum ɓi debbo jana. kala ko neɗɗo yiiɗa banum debbo waɗe, hoto waɗ banum debbo goɗɗon. saabu no joguiɗa bandiraɓe rewɓe ni ko noon bandiraɓe moon fof jogui banum debbo. ɗum noon tinnuɗen. ceerno Amadou Tijani Alpha Mamadou Sidy Ba moderne, yo Allah junnu balɗe makko moƴƴini battane. o wi kala bone garɗo e rewɓe he ko worɓe caabi ɗum, wallahi ko gonga. kala bone garɗo e rewɓe he ko worɓe caabi ɗum. kala ne jiiɗa debbo waɗa ɓuuƴu yaltude dewgal mum wiya yiiɗa andu wonde gorko wonɗo caggal. kala ne jiiɗa gandanɗa hoore maɗa debbo ene softo suudu mum ne yaha ne mokkini aban goɗɗo ko gorko woni caggal muɗum.
ɗum noon ko haali ko ko laaɓi cer wonde kala bone garɗo rewɓe he ko worɓe ɓe caabi ɗum wallahi gonga ɗum noon bandiraɓe musidɓam tedduɓe tinɗen ndenta ene feewi kadi yimɓe ko hurumaji yimɓe ko ridoji neɗɗo ko suturu tan kala hen mo suturu iwi feere mum boni yimɓe ko ridoji kala hen mo rido mum suuta aybi hay goto fotani sudde rido goɗɗo on Allah wi ko yimɓe curodira koye mumen hay goto fotani suttude goɗɗo on ganduɗa koye kala curtuɗo neɗɗo kala koynuɗo neɗɗo o hoyni ko hoore makko saabu ko Allah wi mi teddini bani adama ko Allah idi teddinde bani adama holko saabi bani adama teddinta bani adama wona mum buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ko fati hirjino ko fati khutba aljuma hande e so aljuma hande 13 lewru gandanɗa hoore maɗa bawte woni décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi e sowtol musidɗo moon seydi moon Haali Abouba yo jaam Allah ñallan en